Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama kadi on juurama kadi on jafnama oɗo jaaki kadi yafi ɓeyno ko aboudiba de mo ganduɗon kene yeere taw yewoɓe tabbinani ɗumɗon ɓe fulɓe joforde yottade so wiyama ɗumɗon ɓe fulɓe joforde yottade noon fulɓe woni hen ko awoɓe aynaɓe hande noon kiiɗen ene wayno koto awoɓe to ko toon kiiɗen eɗen gandi ma wonande lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ko jeeri he wona koye aynaɓe he wonno en ƴeewi ha ɗaɗede fermo to moɗeli sagay ko mamdal addi samba lewyelen penna maliken mo ganduɗa wonde ko gonka fulɓe waɗi ɗum aduna he o woni kette yene kanko darino o wi bandiraɓe ko mbaɗɗon ɗo henno ko e affaire cumalagal weɗimo no feewi il faut noon ɓaydi weɗimo so tawi neɗɗo wettimo wondan no waɗi ma haali ma waɗi ma muɓɓi guili mum ma muɓɓi guili mum ma hollino ma ƴeewi o kone aboudibaɗe oy ko adi fof salmini bandiraɓe goto fof inde mum e yettode mum accumi haala tan o wi o yiɗi yii ko haaldude mon ganduɗon wonde ko kanko dari ɗo henno kanko haalde nan ɗum ɓuuri nanon ko sawtowol ma Aris kan magaya habal. Ajarama salamat merci ajarama sembawi hettude seeɗa e wonde ɗo kalɗen caggal nde jettuɗen Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e jarnaɓe jinnaɓe men e jarnaɓe yimɓaɓe meɗen diine e aada e jarnaɓe geddiyankoɓe meɗen e jarnaɓe lewɗon goni bandiraɓe adi fof ko yettude Allah yettude sernaɓe wuro ngo maire wuro ngo hay chef du village uji wutoye ɗe aynaɓe fulɓe ɓe e subalɓe awoɓe ɓe e toroɓe jangoɓe janginoɓe ɓe onon fof on jarnama on duganama kono noon wonko fulɓe gaala mbi suhliɗo yari karaw yo yetto Allah yetto lawƴannoɓe koye e maayo ngoɗo mi yetti Allah mi yetti association fedde dental subalo addumi ɗo jayre genɗi ɓin mbi en mbayri ndiɗi mbeɗa min jiɗi kadi gartaɗo garal ma ɗo no wela amen te mbeɗa andi minno kadi mettani ko fulɓe mbiyata ko jiiɗotoɗo ɗo waali en jiiɗotoɗo ɗo waali untu suudu ko dalli ɗumen aldude bandiraɓe association dental subala teddungal moɗon e ndeɗo fifiide minnene participation am so Allah jaɓi ɓoyata mami tongal mon ngaari dow jeeri mi addana on ɗo waawi ene haalis no toto on kono teddungal pulo e cuballo ko hanke kumon ɗo ngaari ɗi oɗoni rewrede aboudiba e on saaga seydagal hakkude meɗen juuti ɓooyi te eɗen gandi gaño bonnata
e ƴettumi konngol noon ko yamirore mawɗo leydi ndi président de la république Macky Coumba Diarra nde joom ndulumaje demɓe e puneɓe président jangganɗo leñol ngol bandiraɓe yidde hoore mum koyne weli yidde bandum koyne weli fanarade ko jeyɗa ala ko ɓuri ɗum welde bandiraɓe siko neɗɗo renaki sa wotti ko gonnoɗa ko a yiɗi wontoyde ka wonata konoɗa wonde ɗum korta rutade ko umminaɗa to eyyi président Macky Sall en ɓooyi yiide janngoɓe rewɓe e école aji kewɗe ha jotti enam kono tuusano jofade gila laamade leydi ndi nde wonno ɓernde ka gane joomum so neɗɗo sikki wawa dañde hunde tan wonata ɗum président Macky Sall noon hulani ɗum temedere rewnoɓe ɗo furumtama mellama kulɗinama ha kuli wonoyde président de la république Macky hulani ɗum jarotoɗo kaala ɗemngal men mawnini diine men mawnini awa mawnini gaynaka darneke ɗumen journée de l'élevage ɓoyata ɗum waɗe ɗo ɗo wiite Daara Jolof o waɗi sen limiɗo parcours Macky Sall ko waɗi ko en maalat ɗo wonde politique ala wona politique addi men ɗo addi men ɗo ko aada e cosaan Madina Ousmane min de hannde min Abou Djiba ni mi wi ɗum mbiyetonmi ko Abou Djiba Madina Ousmane jogne kam ɗo ine welani Abou Djiba Madina Ousmane walla on non Abou Djiba Madina Ousmane mbeɗe ƴetta konngol e grand frère am ndendumi hannde foyre ndendumi diwan ndendumi wuro ndendumi cosaan ndendumi ɗemngal ndendimi yontuɗi ndendi nalankagal woni grand frère am mawɗam kadi ne ngaranmi nde wimi ko yomi tawtore kiikiri nde woni ela haaju baba Aissata Samb yaade aɗandi nalanke so hawno timmima haalde nalanke hono mum tawla ko hoore muɗum suusa hoore mum sa huuli mawninde nalanke wota ustade hen tawtat an e hoore ma a mawnano tan sa mawni a hulata mawnude sa yomtama hulata jomtama sa woni lamɗo hulata lamɗo woɓɓe babon hulata ɗum ko nalanke ittanaɗo gueɗal Abou Djiba ittanaɗo gueɗal kono noon won woni hakkude amen o jaɓi wonde mawnam min jaɓi wonde biƴiko mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta Bantel Baal wonko koylel baba ngal wiyam Coumba Ngali koylel bandiraɓe eko kalananmi mon eko neɗɗo ɗum ɗo oɗon gandi woni yejjitɓe ɗum woni yejjitɓe hande tintiɗe woni yejjitɓe hande ƴaro woni yejjitɓe hande tuppugal woni yejjitɓe hande cosanuji meɗen kewɗi saɓe mbi ko gonti tubakoɓe est ce que ɓe gonti tubakoɓe an a jangda français tan a wawa fewnude hay fuurno mbiya a wonti Touba te Touba ko nen fewde avion ngaji a wona Touba ko tawde hade ma wiide a wonti Touba ko acci ha fewna monto tan fewnu ɗum noon ɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓe jangde yaltini leñol en gacciɓe yo Allah artirɓe soɓe gartani enen kedden ko keddeɗen ɗo garen eɗen jeeɓa fiifiri enen en peera ɗaminade hay nokku ɗaminoɗen koye awa men gaynaɓe men ndema men cinnoɗen enen kala biɗo puuɗo tampi puuɗo tampani ko fenade puuɗo peera tampi an wonde tampe nder galle ma konoɗa dépense ma aɗa wadda e dépense kadi fof yiɗi litto sasanta dépense jaggu ma ha towa tappa e leydi mbiya puuɗo tampi ko an tan puuɗo tampi an tan tampi neɗɗo ƴeewa ɗiɗo cubalooji neɗɗo ɓe ƴeewɓe toroɓe ƴeewɓe fulɓe aynaɓe kala ɗo garɗa teddineɗa mbareneɗa ñamen gawanayɗa joni joni ñama liɗɗi keddi mbiya fuuɗo tampi wona gonga
ɗum noon kedde ɗe eko wayni kedde ɗe cosaan men woto mo ganduɗa hoore ma ɗawaɓe hakkillaji rawor men gardire koye men ganden enen gaddi gaynaka bara mo wona noon jiɗi ni enen gaddi laamu enen gaddi moderne enen gaddi aada filal e aada ganduɗen ko cosaan ganduɗen ko aynaka gawa eɗen mbaɗa ndema men eɗen naftoro sukaɓe men no naftoro hen ɗanniyankon men nane caggal leydi ina garta machallah ina gadda hunde joltaki e ladde nde garta ina ma galleji ɗe pewɗo ɓeɗo nani mbaɗa guese fiine ɗen e laddeji meɗen ndemen gaynen gawen ko ɗum woni gonga eɗen mbaɗa cosanuji mbaɗi ɗi e heppi ko fof ko détail allahumma salli ala